assalamu alaikum fulbe fuladu assalamu alaikum fulbe sinchu bokar on biyama ko honde ko horo on di 20 December 2025 ko tonto sinchu bokar programme mawdo wattani ton desan molonado mole sinchu bokar nabe biyo be di gadda grand artiste dum woni ko ngaluji kongol ndongo daraji ɓe mbiyo noddi caye takkiɗe sincu bok sare diabel sare kaniman sare dadi bansan sololo ceewel sare madi gente diaka nde san sincu bokar wi on audion invité inchallahu rabbi le 20 décembre ha to jobbo ɓe mbiyo kala pullo mbiyo mbimi he mbimami ɓe noddima toon to sincu bokar ɓe mbiyo kikiɗe o ɓeɗe jogui marsu ɓe gara e batidora jemma o nde saɓe noddi minen Fuladu TV on ñana ko jemma o hay hunde yombata si Allah jaaɓi o mbiyama biye cukayel ko capanɗe jowi dalasi mawɗo ko temedere dalasi jemma o ñana o yombata rewɓe ɓe e worɓe ɓe fof ɓeɗi parani ngaluji konngol ko mawni min Fuladu TV mi poosi caméra ji am ɗi mino dari ko ɗum pammi kala ko eɓɓa toon minen min jottinat ɗum onon gandi minen Fuladu TV min pilmata ko laaɓani inchallahu rabbi jemma o ñano min noddi kala pullo biyo mbimi he mbimami min noddima toon to sincu bokar fulɓe rimɓe fullaɓe barke noddi minen toon to sincu bokar ɓe noddi ndongo daraji ɓe mbiyo jemma o ñano yombata par ce que ndongo daraji wiyo ɗonora minen ko mawni